ɗon haydara sabu joom ko waɗi ko o fawani ɗum hay nokku joom hotto woppita suudu mo arana waala suudu amen te min joom gallam na ari oɗon poti haalde de joom de te on potano jippade hanki ni taw on jippinani joom joom bonnadagal makko ngal to fayi ɗum hande min goni dahar nde sa o ɓuri nehade e jooni aha te jaaɗon de o waɗi ko ɓuri ɗum bonde ko ummade less o faati dow minen tan fof min mbalde less e ha weeti subhanallah joom watta ɗum billahi nene ko ɗum o waɗi joom watta ɗum ɗon ko boni ko neddi ɗon ceŋiɗama ɗo no boni neddi no boni ɗum joom watta ɗum hanki waytan kono galas ni kala ko joom waɗa ƴeewani ɗum o wiyanimo haydara waɗanimo haydara ɗum no joom kañumne no foti jogade hakkille kañumne ko joom gallam ari yam noon yo pami wuuro gurdam on wawi ay ko kalta ɗo wona haydara jo ko cukalel kala no wawi waade an anen an haalde yema haalde nen maɗa ittadani maɗa waɗa ha dow koye ma o yi ay sa nehi inomo no ponnoɗa nehrudamu ni wallahi ɗum watta aduna ko pontidira surtout cukalel noon wona ittu jeeri faati waalo ɗum ɗon safrata haydara wawa safrude haydara te kadi paama noon gueɗel aduna wona noon mi nehima ɗo patma aminede hande joo so waɗi ɗum ɗo ko kiram tan mais wona haydara de min mi wawa waɗdemo haydara saabu ko taniraguelam ɗum waddata e makko cottumo ami noon ma fontidire makko sa fontidire makko ma dañ ko jidda ko no way fof ko noon ɓe mbaɗi ɗum noon onon ɗiɗo ɓe mbaydi noon joom joom wayano ni ko joni ko ari ɗo e fuuti ko ɓeydi wadde rakkajo te wona lawol min yo accam e joom gallam ko joom gallam ari ɗo min goni e suudam ɗo ko galle ma wona galle bammakko galle bammakko yo accam e suurode sa nehinomo no poɗɗoɗamo nehirde ni ɗum fof watta Mamoudou noon ko joom galle ma diwi jeeri faati waalo ko joom galle ma wonno mbayata hande aduna felake aduna felata de te sa yiɗi dañde wona janggo saɗa haalde jinnaɓe ma sese mbatta woni aduna joom ko biye sa natti wawde jo hol bawo e jo ko taniraguelam tan te kadi mi wawa wadde fiidam woppu mani haalde e jo nani an haalde makko ko waɗi ko kam hanki hoto wattu ɗum allah o waɗi hanki ko hoto wattu allah pourli ene wonde hay joom gallam min jiiɗen ɗumiɗen o joom ala mo salamu aleykum bab mbale de ana fini koy aɗa selli so koyngal leelani on hunko leer min noddimam ko gueɗel gotel joom moƴƴo rento yitere ndentoɗa mawɗo Mamoudou de ko suhurdaneru tal ko mbawɗa wadde ñande gono mbawɗa ɗum guuro ngo foof nodduɗa ɗum e oɗon bone jaggodira e Mamoudou mbiyeɗa ko ma mbarodira e mum jagge Mamoudou jagge joom ɗum no yooɗema wonko ganduɗa ɗum ɗon hay sene yooɗi faɗɗani Mamoudou hande ene jiɓiɗi guiƴe ene jiɓiɗi hono men jagroɗa ɗum ɗo e toon e beddaji ala fof ka watta ɗum sinno ni yumma yiiɗa Mamoudou yimɓeɓe mbiya aha yo Mamoudou kono yummani yiiɗimo kadi yiiɗi ɗum ko Allah e nulaɗo mum an ka soho haat pala soho jiɗɗodiral mawɓe holko wonen soho an ñande mi are ma wima wat feere ƴeewa korɗal ɗum poɗɗa lijjidde goppa gurdam mawɓe gurdam mumen hol goɗɗum an aduna welta ha desta yumma aduna welta ha bammato lelon ɗo lelɗa ɗon wadde noon woppu yumma wuuro gurdam mum kadi mi haalama de yumma ko woni mawɗo fof so arani tan kilifa Allah dewal mum Allah timmani gueɗe gonguel nguel kadi Mamoudou en waynoɗo yumma to Allah direct saabu ko kilifa makko kadi ɓe mbaɗani cahan ɓe mbaɗi ko gonguila gonga sino ni ɓe gonno ko ɓe terodira e beddaji mbiya aha ɗum mi yiiɗa ɗum kono koɓe mbaɗi ɓe farata e sunno respecte jinnama ma kadi sa hoyni Mamoudou koyɗa ko yumma
komi neɗɗo makko ɗum tan pami aran dem mi gila ñande faade joni komi kersuɗi ha gonga de kalama gila ñande faade joni somi ƴeewi yimɓe fof mi hersat joni namnoma eyyi an aba mamayi ma yi o man laaha nenema resam soir o voilà joni an ɓoccon wotere mi ala nafoore hay goto sohlani yahat tan en res en jibin en wop en res en jibin en wop en res en jibin en wop fin subah ar galle ma tawum ko yaay ma moftan mon pour avenir mon paw yiiɗum ar wi e res mero pour heptude kaahe mum a jaɓat walla a salat an jogo tagi ƴetta exemple o mbaɗɗa ɗum e yam kalta nde nenam de mbiɗa e babam wona kam gonnoɗa e inde ñagude ko joom ko kalamami ko ɗum mettani Mamoudou de yummani yiɗɗum ene yiɗɗum woppu ɓe gurdam joni min comme posé question noon après ɓaranma e oltone kalta o min eyyi min guettay ɗum mi dammat fon mum oɗon eyyi kadi noon welana ha welani kono kalɗa ho neɗɗam ko gonga saabu Mamoudou de haysa yiiɗi jiggande ɗum a wawa jiggande ɗum ɓi ko Samba ko minen jaaɗa so ki jamma ñala minen gonda min galle Mamoudou den saaj ko toon kemi wottiyade kadi mi haalama ɓiɗɗo tan wurni galle fof so dañi ɓe ñaama soɓe dañani ɓe leliro noon walla min mi ara mi waɗa participé e galle saaha mi yaha tottani bas tottami hunde mi tottiya ɗum Samba pour yoɓe guurtu joom o ko waɗi hanki ko waɗi hanki ko waɗi lelade hakkude men nena mum o waɗani ɗum wona joni joni mbeɗa haala nde kalmi de Mamoudou tawa kadi yo joni nani cikkano ma tan komi kalami fof o waɗani ɗum an a yiɗa tan joom wona ɗum min mi añani joom de mi añani joom ko jikku makko gañmi jikku makko gañmi hol foto ɓiɗɗo gorko sagata gorko lelato hakkude gorko e debbo aɗa woni sagata gorko o waɗi ko ɗum nde o leli hakkude men puusam ha janomi mbimi joni ma to heddi komo leldo yummakko an mate ka kangaɗo mi hanga an esiragal mate iwi hakkude men an a nangano ni esiragal ni jimmi haalande on mbimi mi haaldane ma e bisimilla haalde makko baaba mbiɗa ñaagui ballal e ma fewde e taane mi yiiɗa bonodirde e taane mi yiiɗa bonodirde e maɗa so wonano sababu gadduɗumi ɗo o mi arata ɗo mbeɗa jogui ɗo sababu sabu ko joom suudam woni ɗo tawde noon ko joom suudam woni ɗo henna joom suudam fadnananimi suudu muɗum oto ɓiyum fadnanam suudu muɗum voilà merci joni annene oto fadno fettadu ma jo ko cukalel way hanki est ce que ça va haydara c'est la vie aduna wona mbaldi tan wona leeso tan no hande wela janggo metta tawde joom neɗɗo ñande fof ko mettata allah par ce que kanko anda ko weeli allah aduna wona mette e belam tan aduna ko noon yaani jinmi ganda ko joom suudu ma min humi dawgal ngal ko himi ngal ɗo ko ittan ɗum jonon sa yi wayi ni wona haydara ɓernde nde tan ɓernde lamde o jogui mbeɗa seedanima allah ɓernde ko lamde heɗomi tan jinmi ko aɗa funtidira e joom suudu ma aɗa funtidira e dayraguel ma o eyey saabu min o ko ɓerdam ko leyɗel kinam sa fooɗi tan bojji jalta joni noon a funtidiren aɗa waɗa sese mbayano jeehowo yaadu doñowo ni ɗum sa waɗi ɗum min gueɗalam mami waɗ mami haalde mi joni somi yaltiɗo mami noddude allah mi haalde joni mi yewtude e mum ɓaade kam an ka kurtiɗo Mamoudou ko neɗɗo bolle puyɗe sadi yiiɗo ton mburu courant cofnade fandiyam ko Mamoudou sabude riiɗande ko Mamoudou tekkere leppude mo hamako ko Mamoudou ɗum noon sa wi aɗa salaw ɗum ɗon min mi yadatema kono noon il faut mbaɗa stratégie no wawa wuuro ngo fof wasa wiide ene guiñma
ando joni wuro ngo fof wi ko joom te an koye gonga ma joɗɗa ay no jettoɗa neɗɗo wadde mo wuro ngo fof wi ko joom ene bonni te a potani nedi ko mbaɗɗa ko ɗum ko droit ma sa yi neɗɗo gayna jagga yummani waɗa ɗum wonen gueɗe a aɗa foti droit lawade kadi o gonduɗo yumma ala valeur ala hunde ɗum o mbaɗa yaade hen kono noon ƴeew étranger goɗɗo mo mbaɗɗa ko wona haɓede beddaji sabu an leggal ngal ko an woni jontaɗo amen an woni ɗo Sadio Mané amen an woni ɗo Messi amen so a wuuro ɓe fof ko an ɓe gullata joni noon sa yara waddani e Mamoudou de ma yiɗo ndirɗo e cuulel Bamou Sala wiyata bonnede ɗum noon gomi wadde protège mais ko gonga laɓɓe ceer gonɗa e wadde ni joni aɗa yiɗi haalis a a yiɗi haalis no feege mais ala min mboɗo yiɗi joni gueɗel gotel sa waɗini kam ɗum ma rokko 3 millions a wona gonga ek galle bawon jeeyimi ko billahi wallahi ko jiɗɗa fof waɗante ɗum mi senni Allah mayre Mamoudou aɗa jokkidira mum Mamoudou de e Mamoudou de ko niyam Mamoudou de ko niyam ni min mbaɗi voilà joni jiiɗi ƴettam tan nawawa ha nder ladde taw o jiyan hay goto ɗum kam ala basi mbarna kam bawo gasa ha luggi nanna ɗumen ubba garam rokkuma 3 millions eɗen addunma ma fewona ɗum hay goto yiyani min hay goto nanamen min e ma tan gonɗo te ɗum hay goto haaldata joni jokkil joom ndimke kañum goki ɗumen mbaram nannamen gas ubba jokkil joom jokkil jokkiten mi wara Mamoudou de mbiɗa mi nawa ɗum ha ladde mi waramo e mi asa mi ubba e mi arta ɗo e galle e managa mayde bonde yanayam waji ɓe jaggami ɗo waɗami monet mbaɗami directe police kaso mbaɗami paquetage kadi kawra ɗo no kadi woyu warma wona min mi ñamani 3 millions mi perdi ga mi yaha kadi lahar Allah kadi haala jahram an hon ma wadde ɗum ɗon an joom joni min heddinma ko wattudemi assassin heddinma min wattude min ko bandi heddina wattude min ko Billy Boy en Vandam en Ombak en ɗum ɗo je min noon mi wonani film somi felliti tan warde neɗɗo mboɗo yooɓe haalis yo Allah watta kam neɗɗo cemto tan mboɗo wona e laabi mboɗo semta walla mi wonta mi heddora ɓandu meeɗo mboɗo yaha e laabi aɗa mi wiya mi waranma neɗɗo min mboɗo wara neɗɗo joni noon ɗum ɗon wona mbiɗa wawa ɗum wadde mi watta ɗum sami joni hokkunami Mamoudou de sa natti hen mbimam ko waɗa Mamoudou de min ɗum mbaɗe ma ɓanayi ɗum kay ala ko ɗum musma ala ko poɗɗani dañde min nani taniraguel ma nden ma yaye 3 semaines nani ni ala ko aduna wona mbaldi tan welnu ɗum welnu dewgal ma oto joom haɗe wurde baba kala nde joom arte suudu amen to o waali to ko ndiyam gulɗam juppanmi e makko mi haaldima de mino bonnanta kam gurnamam mbimami mi haalanima ya haale makko nenam noon ko dewnuɗo joom kala ko weli joom tan ne weli ɗum min noon ala ko joguimi so wona an ko an kaldata baba kan woni ɗo gorko te kan ɓurni ɗo tuuba ɗum noon jinmi ko kalda e joom yo accam mi yeede ko joom gallam jogimi ko suudam jogimi jo haalima joyo ittu joyo o ko joom galle ma salamu aleykum an bamma mbiyata ka an ɓorni ɗo tuuba ɗum woni haala ma kadi an mi haaldan tawa ma kadi an o jaranima kadi wulnude ndiyam ha wula mbiyaɗa yuppa e ɓiya oɗo jaranima ɗum a jari ko ɓuri ɗum nde ñande de ma sikku wona e galle nenduɗen mine ma ya ay jeyna a meeɗa huɓɓinde ɓerdam a jahata noon ha potano poɗɗa ni ngara aɗa safrira ni no jiɗɗa safrirde ni safrorta ko noon mbimi ko rewe joom galle ma ndewa e belama mum wona ko noon mbima gaccita kam e joo tifo disposé joo noon acci demme makko woni haalde miine tani ko mami yewtide makko tifo disposé tu vous disposer, mettre à l'aise. Comme si que c'est toi. joni yoɓe jaltu ɓe ni tan dañsiɗa tan yoɓe jaltu tipo disposé rek yoɓe jaggasi ñewtida e joom kadi ala poli ala poli disposé tan ɓe jarani tan gasi point ala goɗɗum ko holmo ñewtitta non yo acci hakkille makko c'est l'amour
Quoi c'est l'amoureux? C'est l'amoureux. Wat feere noon yo joom artir hakkille o ko joom galle c'est bon ko kilifa makko wona ɗum mbiɗa alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Mamadou an noon aɗa waɗi ko muusi kam te mi sikkano tawa an aɗa wawi kam waɗde ɗum mi sikkuni min e ma ko gurɗen e aduna ko a ala ɓernde bonde koɗa yaha aɗa waɗa ko mbaɗɗa ko so joom yeeyi galle enen ɗiɗi fof ko nder gonnoɗen ala hen ko tinɗen ala ko maten ala ko woni miijo ma tan so wona naata nder jaltina bakasuji ma mbiya mes men tek ayi o wullima ladde acci kam an anda ɗo ɗaccuɗa ham anda no gonirmi anda no joɗorimi anda haaju ma yo bone bukkiɗa jaɗo ko ɓuri kam muusa sah hay téléphone sah nodda kam mbiya kam jeeno holɗo gonɗa hay ɗum mi dañanema min noon ha hande a waɗi ko mbaɗɗa ko kono noon wonno yiddam ina woddema fof mi itti mi fawiɗa kono hatta somi yima mi haalanma ha laaɓa gaseyam noon kono a waɗi ko suuf noon yooɗa mi weltade ma fawɗo fiɗanima andi paliba haɗi pewɓe wiweede no immorimi toon ni wona e sagam wona e hakkillam wona kadi hayteyaɗam nde jaltirmi nde mbeɗa jogui 400 mbuɗu portable am joguinomi jeeymi ɗum hakki am andude eno mbaɗanmi ko ngal jari ko wawa nawdemi wawa nawdemo kadi ala ko joga mbeɗa andi no sifori fof mbeɗa woppi ɗon 2 goo mbeɗa woppi ɗon jeenaba mbeɗa woppi ɗon hoolare kono hayso wona perpétuité badoga ba muɗo leydi ena gasa wonde woda to dillora nde jeemi portable jejjimmi hay ittude piiso famide ko ma mbaɗami bilanka pas timmani garmi ha ɗo o wonti ɗuma yeehi ɗuma arani ala to wawata heɓɓiterede ko jiɗɗa wiide jimmi wiide konde kumporde jolli nde hankan din taw numéro mami huñaki ɗum hoore yaadi e portable am ko ɗum saabi kumpa o mawni ala to namnete so wona bamma saha fof min kalda haala ma kono noon wona haala laabka sabu namniɗo ɓurani namnade andude kamɓe kadi ɓe kumpa ma kono mbeɗa andi kam haqiqa galle yeeyama jeeɗo galle kadi yeehi joni noon ɗum fof e waade noon o yeeyi galle min hande ɗamininomi hande ko Amérique woni walla France kam ko nandi hen walla kam mahamma galle moƴƴo mo ganduɗa tawaɗa wona hen somi ari o warami gootol par ce que so tawi galle kam o mahi ɗum o waɗi demal gotal diwata ko sorata ko so darima demal galle kam mi yewata kono noon tawde o arti ko Fuuta galleji jeehi galle goɗɗo heɓaki omon ɗo doga e gueso omon doga hakkude jeeya garam place uji ɗi gasata joni noon est ce que ko garɗa ko wonko kaltiɗon hen ceerno Mamadou aɗa andi an wona an haalante haala joom gila garmi min kaali
min noddimo min beddema ko batuji ala fof ko min kala ha do de jarande no uyani amen ko dum do yi so wana seeda ko yitte hen nyande o toti kam wi kam mi jaggo 2 millions 500 million aji temdum eh yan kay o bon ko kebdade kono funtundir makko na joni yo beydu ko haalani ko yi galleji o hala dino addata temdere ujunere min soodi a puccu wala fuuf ɗo e fuuf min liggode puccu ceerno Mamadou haalis oɗo kay jin ko sodde gallam mi waɗa he mi maha ɗum ha feewa gona yen hen walla mi rutto Dakar mi ƴeewa hasa mam dañ terrain mi sooda ɗum kono wona ƴettude haalis o bettude maɗa soodo e puccu kay ala puccu joni so waɗama hen no wawi liggade puccu no wawi liggade ɗo de an hoto yejjit Dakar a jogino sarete puccu de to woni matatinani ande hadde min pot pusgo ngu yande men taw min nultita sareɗ o e puccu o fuuta ga puccu yetti dokti ha ɗo min mbawide puccu ko ɗo naati sareɗ o nana gangini galle puccu yi ceerno Mamadou an wadde gila garɗa aɗa jodde rewɓe ma ɗiɗo a dawana hirnade mi dawani mi hirndani mi feccaki nangi teno ala e sac ala e kata waɗa kay sac ɓawi joni an holno gurduɗa e rewɓe maɓe samba mi jogui min ma jogima ceerno Mamadou il faut noon ummoɗa jonde te kadi mbawa funtodirde e jomoɗo sayi no heɗo kam tan jomoɗo mi jimi a majjani jobde kon wonno Dakar kono mi yiɗa wonno ɗo ɗo ko galle bama faali saydiɗi tan gonal ma ɗo feewa kala ko wima oto jaabom hoto tiftum hoto waytanayi loode ni an kay duño kan ndeg anayi saydiɗi ko weeli kam kay ananen kan ceena aɗa andi colel woni ko dow kono hakkille mum woni ko leydi fuuntete ko ganduɗo funti walla gowɗo funtodirede oɗo o funtatako o funtodirtako ɗum noon sa wi aɗa funta ko funtatako battane foof ko an funtoyete o kay min kam mbeɗa jogui ɓarol kam tade bamma nen ɗo kala ko aƴime makko fodde konngol ma mami haalan bamma kono andu kam o ɓiye o kiramɗamo hiram maɗam mi anda noon taw worɓe fof kono ni o waye mum kono min kam to waɗimi ɗo mbeɗa andi sinno ko sago makko ɗum moƴƴata kono noon funtodirde makko kam so wiyanimi de mi waɗatamo so wiyanimi ceerno Mamadou mi wiyatamo ceerno Mamadou min mi yiyani to mi yiyani ga sowona joom eyyi yiddema noon tagata kadi mi lora ɓinguelam guel neɗɗo noon so yiɗi deb a yiɗat ko jibin no wawi wade foof nan ɓeso ɗo nannudema e ɓerde ma hen ɗo mbaɗmami ɗum mbaɗama toon wima hoto toppito ko waɗata ƴeewam min mi ƴeewima de mi añanimo kanko mi añanimo eyi joni so wima gowa wijimo ɗin wona haare waɗat ala joni noon so tawi a tawi mawɗo ne juuɗi a waɗani ɗum no poɗɗa wadde ɗum no hono mbaɗata an mawɗo anda ko mawɗo kañum woppa gueɗe sukaɓe waɗa ko mawɓe mbaɗata so mawɗo wiyama deeƴi goho wiyama ɗiɗi ma cukalel fette kake muɗum ko mbimi ko aɗa wawi mbaɗana kam mi yiyani to mbima mi yiyani ga sowona joom ɗum noon sa yiiɗi ko weeli kam a funtodirto e ɓinguelam ngel mi añani ko welmade kono ɓiye o funtodirtako wona omo funtodiro o wowi ko garmi gara joni a jeena siram wanni de min komi jewno ɗomo oto koppu plaisir am par ce que hande to gummi ɗo ƴettude mum mbeɗa sob tamma
joni wona ko wiyami welde makko mami won leso yabba e wona ko ɗum jidda si ɗum jiɗɗade min ko jiɗɗa fof mbiɗa wawi waɗande en belli gasi min sa ko welma tan welgam kono noon ko wala ko muusi joom muusani gasi wadde noon en pecci met wadde moƴƴi ɗelɗe ha